Babu 5, faslun 1, darsu 3. Ka Minhajul Muslim, al maddatu sabi'a, windande jeeɗiɗaɓere nden, no yewta en fi adabil jihadi, fi neediji ɗin non ka haɓugol jihadi jooni. Lil jihadi, no wodani jihadi ndin adabu neediji, tajibu no waɗɗi mura'atuha aynugol ɗi. Fa innaha no ɗin awamilun nasri, ko golleli polgal ngal fihi e nder jihadi ndin. Wa hiya ɗin awwalan aranun ɗum, adamu ko wasegol ifsha'i sakutugol sirrul jaysi gundo konu ngun. Wa khutatihil harbiya, e plan makko gereyankejo on, bi mana manière no o haɓirta non hara ɗum sifa ka sakita. Faqad kana gomɗi laatike Rasulullah nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, idha arada so falama al khuruja yaltugol yaha ila ghazwatin fade jihadi, ila ghazwatin ma fade jihadi ma on ko ɓawo wattirte. Warra o suuɗiray ndin jihadi ɗon bi ghayriha wondigo koye tandin, bi mana o famina ko nokku on yarde. Kama warada wono ɗum joliri fi sahihi ka Bukhari. Saniyan ɗin mun ɗum isti'malu rumuzi, ko gollitirgol e mandeji, wa shi'arati e mandeji ko gotum, wal isharati e sappandeji bayna afradil jaysh, hakkunde goto goto kono ngun fiyo ande oɗo ko oɗo, oɗo ko oɗo. Li ya'rifa fiyo andor biha sabu ɗum ɗon, yo andir biha sabu ɗum ɗon ba'dum yoga e maɓɓe ba'dan yoga fi hali ikhtilatihim no montiɗo min, fi hali ikhtilatihim e nder sanga jillondiral maɓɓe kaɓe jillondir ɗon bil aduwi e ayɓe ɓen, aw qurbihim ma ɓattagol maɓɓe ngol min makanihi immorde e nokku ka haɓeteɗon. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, gomɗini laaɗo Allah maaki, in bayyatkumul aduwu, si on ɓattike ayɓe ɓen, fa qulu ko yo wi'u ham la yunsarun, hamim la yunsarun, hamim la yunsarun. Ko yo wowlugol konngol ɗo. Wa kana laati shi'aru e sariyatihi maande. Imminande makko nden, ghazat haɓunde nden ma Abi Bakri, wonde Abi Bakri, amit, amit, tawi nden maande ɗon bi maana e ngu konuɗa ko amit, amit, waru, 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 waru. Ko ɗum woni maande hollu ɗum, awa ayɓe ɓen ɓattama. Nde maande ko ɓe waɗuno ɗa nde a ñande ko hamim la yunsarun. Salisan, tataɓun ɗum, e as-samtu ko diƴƴugol inda khawdil ma'rika, sanga jumpugol gere on. Idi ko waɗi al-laghatu, e ko ɗum woni bewgol ngol, wa surahu e sonkugol ngol, yusabbibani ɗin ɗon ɗiɗi fof ko sabimbinayɗi al-fashla, sirtigu bi tabdidil quwwa, sabu wattutugol doole ɗen itta ɗe, wa tashattutil fikri, e sikki sakkannagol, ko ɗum woni e miijo ngo. Ma rawa sabu ko filli Abu Dawuda, anna ashaba Rasulullah, wonde sahabaɓe Nelaɗo ɓen sallallahu alaihi wasallam, kanu ɓe laatike yakrahuna, hiɓe añuno as-sawta, waɗugol hito indal qitali, sanga nde ɓe haɓayno jihadi ndi, sanga nde ɓe watta jihadi ndi. Rabi an nayaɓun ɗum ikhtiyarul amakin, ko suɓagol ko ɗum woni nokkeli as-salihati moƴƴuɗi lil qitali wonande gere on, wa tartibul maqatilin, e rewnindirgol bi mana yuɓɓugol haɓoɓe ɓen, wa ikhtiyar e suɓagol az-zaman, zaman al-munasibi hawrondirndu, e li shannil hujum, e fi ñosande ñosagol ngol alal aduwi e hoore ayɓe ɓen. Idu ko waɗi kana laatike Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam min hadihi, no jeeya e tindinal e makko, no jeeya e peewalji makko fil hurubi e gereji ɗin, ikhtiyarul makan, suɓagol nokkure nden, wa zaman e zaman on, li shannil ma'ariki, fi ko ɗum woni ñosagol e gere on. Khamisan, jawabun ɗum taho, si on tigi nangodiri ayɓe ɓen, da'watul kuffar, noddugol hefra ɓen taw ka Islam, qabla ilanil harbi, ko adi feññingol gere on alayhim e hoore maɓɓe, aw muhajimatihim, ma ñosagol ɓe, noddugol ɓe taw ilal Islam ka Islam. Awil istislam, ma awa jebbilagol jaɓa hay si silmata, awa jaɓa bi daf'il jizya, ittugol luuti ɗin, nodda ɓe ɓe silmu. Si ɓe jaɓa ɗum ɗo, nodda ɓe awa ɓe accu ɓe jebbilo ɓe yankino, hara ɓe yoɓay luuti. Fa in abaw, so tawi woni noon ɓe salike ɗum ɗon fof, hande kadi tataɓum ɗon fal qitalu ko gere, ko hawre. Idu ko waɗi kana laatake Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ida ba'atha, so immini amiran amir, ala sariyatin, e hoore imminande, aw jayshin ma konu, aw sahu, o wasiyoto mo ko adi kon bi taqwallah, fi khasfati nafsihi, e fii tigi tigi hoore makko. Wa biman ma'ahu, o wasiyo mo kadi yo hulu Allah e ɓen wonduɓe e makko, minal muslimina, e mordi julɓe ɓen, o wasiyo ɓe fof khayran ko moƴƴi. Wa qala, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakana on tigi, idha laqita aduwaka, sa fotti yayɓe ma ɓen, minal mushrikina, e morde shirku ɓen, fad'uhum, ko adi kon folo, ko ya noddu ɓe taw ila ihda salasi khisalin, faade gotel e piiji tati. Fa ayyatuha ajabuka, kala ko ɓe jaabi ma ilayha, faade mum e ɗin tati, faqbal minhum, jaɓanaɓe ɗum, wa kuffa anhum, tertoɗaɓe. Ko adi kon, ad'uhum, ko ya noddu ɓe ilal islam, faade islam. Fa in ajabuka, si ɓe notike ma, faqabil minhum, ko ya jaɓan ɓe, wa kaffa anhum, tertoɗaɓe. Fa in abaw, awa si ɓe salike, fad'uhum, noddu ɓe ila ita'il jizya, e yoɓugol duuti ɗin. Fa in ajabuka, si ɓe notike ma ɗum ɗon, faqbil minhum, jaɓan ɓe, wa kuffa anhum, tertoɗaɓe. Fa in abaw, si ɓe salike ɗiɗo tati kala, ɗiɗi kala, fasta'in billahi, awa wallinor Allah, wa qatilhum, wakkiloɗaɓe, haɓaɓe, aray ko ɗum woni nder ton. Sadisan, jeegaɓun ɗum, adamu sarika, waasegol wujjugol few, minal ghanaimi, immorde e jawdi kon hoyru ndin, hara on tigi wujjaali, e wa adami, e waasegol qatli nisa'i, wargol sonnaɓe, wal atfali, e paykoy koy, wa shuyukhi, e mawɗe nayeɓe ɓen, wa ruhbani, e karamokoɓe maɓɓe jogiiɓe gande ɓen moƴƴa. Sarti noon, illam yushariku, si ɓe araali ɓe tawda, ɓe participe fil qitali, e nder jihadi ndi. Fa in qatalu, si ɓe ari ɓe wattike e sukaaɓe ɓen, ɓe haɓi, qutilu, ko ɓe haɓe. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, li mara'ihi, wonande amiruɓe maɓɓe ɓen, si ɓe immini, ɓe maaka, intaliqu, yaare, bismillahi, sabu inde Allah, wa billahi, e inde Allah, wa ala millati rasulihi, e diina Nelaaɗo makko on. Kono, wala taqtulu, wota on waroyde, shaykhan faniyan, mawɗo nayeejo, wala tiflan, wona bobohum, wala saghiran, wona paykon, wala imra'atan, wona sonnaajo. Wala taghillu, wota on feƴƴintin, e wala taghillu, wota on janfo, wa dammu, suuɗon, takko, maron, ghana'imakum, jawde kon hoyri ko heɓuɗon kon, wa aslihu, moƴƴine, wa ahsinu, moƴƴino, inna Allaha, no Allah, yuhibbul muhsinin. Sabi'an, jeɗɗaɓun no adamu wasagol alghadri, janfagol, biman ajarahu, kala kawtiniɗo on tigi. E musliman, e fi hisingol danda ala hayati e gurdam makko ɗan. Kala kefero arɗo fatti on tigi, hara o janfaki mo, o wari mo. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko Nelaɗo, la taqdiru, wota on janfo. Wa qawli, e makko Nelaɗo, innal ghadira, ande no janfa kan, yunsabu lahu, ko cikkanoyte kamo, ko haɓɓanoyteɗo mo, liwa on waɗanemo darapo janfa, yawmal qiyamati, ñande darngal. Fa yuqalu, inne hadi ghadratu fulan, e hino janfa kaari kan, ibnu fulan, ɓiɗɗo kaari, tawa darapo on no yowi, no towi dow. Saminan, jeetataɓun no adamu ko wasegol ihraqil aduwi, sunnirgol ay ɓen binnaari yiite, innugol ɓaye maaɓi heefera ɓen sunnen ɓe o. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko Nelaɗo, in wajadtum fulanan, si on tawi kaarijo, hakke ko on lorruno moƴƴa, maaki faqtuluhu, waremo, kono wala tuharriquhu, wota on sunnirmo binnaari yiite de, fa innahu, koni la yu'adhibu binnar illa rabbun nar, hana lettirde yiite ngen si wona jeyɗo nge on. Ko jeyi, wi'a jeyɗo nge on ko fanda, wona huɓɓuɗo nge on, ko Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo nge on. Tasi an, jeenayi ɓun no adamu ko wasagol almaslati, sekutugol opéra, bil qatla, wara ɓen. Sa nange kefero warugol mo, taƴa mo kucum kucum, hutta, ɗum ɗon fof hana. Li qawli Imran bun Husayn, anda ibnu Adama fop, julɗo makko e kefero makko, haray mo mari teddungal ngal Allah waɗani mo ngal. Jon noon, teddungal julɗo ngal, non ngal wona duumingal furay aduna e lahara. Wa kana, laatike Rasulullah, Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, e yahussuna, himo yamirayno min, lerɗina min ala sadaqa, e ittugol sadaka, wa yanhana, himo haɗayno min anil masla, e taccutugol si min wayi ayɓe ɓen. Wa li qawli, e sabu makko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, a'affu nnas, ko ɓuri ñiddude yimɓe ɓen fop, qatlatu ahlil iman, a'affu nnas, ko ɓuri nefinade e yimɓe ɓen fof, ko ɓuri moƴƴude yimɓe ɓen fof legoy, qatlatu ahlil iman, ko wargo yimɓe gomɗinal ngal. Sabu kamɓe, ɓe jokkay on tigi ha o maayi, so o maayi ɓe tufata, ɓe taƴitata, ɓe taƴata hunde, ɓe sekata hunde. Ashiran, sappo ɓun nun addu'a o ko du'agol bin nasri, toro Allah polgal, harana horolgol ayɓe ɓen, o holorgol armu on e konu ngu. Waɗa torare Allah polgal alal ada e hoore ayɓe ɓen. Idi ko waɗi kana laatike Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu mo makayno ba'da ta'bita, ɓawo immini lil ma'arakati wonande geren, ɓawo immani ba'da ta'bi'ati, ɓawo o jokkindiri lil ma'arakati wonande gere on, O maakay, "Allahumma ya Allah, munzilal kitaabi, jippinɗo deftere nde, wa mujriya sahaabi, dogini koode ɗen, wa hazimal ahzaabi, fooloowo ayɓe, ahzumhum, fooluɓe, wansurna, walla mi, alayhim, e hoore maɓɓe." Wa qawli, sabu makko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Tintani, piiji ɗiɗi, du'aaji ɗiɗi, la turaddaani, ɗin ɗon ɗiɗi ruttetaake. Aw qalla ma turaddaani, ma awa fanɗi ko ɗi ruttoto, hay si ɗi ruttete. Addu'a o du'agol, inda nida'i, saanga noddinaandu, noddina fewndo salli noddini. Wa indal ba'si, e saanga satteende. Hina yalhamu ba'duhum ba'dan, saanga jillondiri yoga e maɓɓe yoga. Ɗum woni julɓe ɓen e heeferaaɓe ɓen ka jihaadi ligoy. Al maddatu thaminatu, windande jeetataɓere nden no yewta en fi aqdi dhimma, fi ahadiiji ɗin ka daande, wa ahkamiha, e ñaawoore majji on. Alif, aqdu dhimma, ahadi woni ndin ka daande. Aqdu dhimma, ahadi ndin ka daande, huwa ɗum ta'minu, ko holnugol, man ajabal muslimina, kala nootiiɗo julɓe ɓen, ila daf'il jizya, e hulnugol yoɓugol duuti ɗin, minal kuffari, immorde e heeferaaɓe, jonna julɓe ɓen, holna on tigi hara janfaake mo. Wa ta'ahhada lil muslimina, on tigi ahodi e julɓe ɓen, e bittizami, sabu jogitagol ahkami shari'atil islamiyya, ñaawooje sharia islam o, fil hududi, ka hiddiji, kal qatli, wano warngo, mo wari o wartete, wa sariqa, e ka nguyka, mo wujji junngo taƴete, wal irdi, e ka teddungal. Ma dama hiɓe hunni ɗum, hara ɓe janfaaka. Ba, man yatawalla, kala hikkiiɗo aqda dhimma, e fiɓugol ahadi ndin ka daande, e yatawalla, e man yatawalla, ko mon ko hikkotoo non jooni, ko mon ko ardotoo aqdu dhimma e ahadi ndin ka daande. Yatawalla, ko ardotoo aqda dhimma e ahadi ndin ka daande, al imam, ko imam nokkuure nde. Aw naibuhu, ma e lontiiɗo mo o. Min umara'il ajnadi, immorde e yamirooɓe konu ngun fakat pet. Amma ghayruhuma, amma ko ina kamɓe ɗiɗo, fa laysa lahu, haray laatanaaki mo haqqun haqqe fi dhalika e ɗum ɗon, bi khilafi, sabu luutondiral. Bi khilafi, sabu luutondirgol. E al ijarati, bi maana kawtinagol ngol, wa ta'min, e ammin, e holnugol on tigi ngol. Fa innahu, ko woni, li kulli muslimin, no woodani kala julɗo, zakaran, gorko, kana, laati, unsa, ma sonnaajo, an yujira, nde o kawtinta, wa yu'ammina, o holna. En fof, so en humpitike, enen kadi tabintinen. Id, kode, qad ajarat, gomɗi kawtini, Ummu Hani'i, o sonnaajo, binti Abi Talibi, o kawtini rajulan, gorko, minal mushrikin. Yawmal fati, ñande uddital Makka, fa atat Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, o ari o tawi Nelaaɗo. Fa dhakarat lahu, o jantani Nelaaɗo dhalika ɗum. Fa qala, ɓe maaki, qad ajarna man ajarti. Min kawtini on mo kawtinɗaa, wa amanna man ammanti, min holni on mo holnuɗaa, ya Umma Hani, ko yo neene Hani. Jim, e tamayuzu, senndidirgol ahli dhimma, ko ɗum woni yimɓe e ahadiiji ɓen, anil muslimina, e gaa e julɓe hedditiiɓe ɓen, waɗa différence hakkunde maɓɓe. Yajibu, no waɗɗi, an yatamayyaza, nde senndondirta ahlu dhimmati, yimɓe ɓen ka daande, anil muslimina, gaa e julɓe ɓen, nde seedata fi libasin, ka ɓornateeri, wa nahwi, e ko nannditata e mum, li yu'rafu, fii yo ɓe anndite. Walla yudfanu, e nde ɓe surrataake kadi, fi maqabiril muslimina, e nder ɓerɗe julɓe ɓen. Jooni noon, musiɓɓe julɓe, ndaare enen Lagine ɗo. Ɓerɗe julɓe ɓen e ɓerɗe heeferaaɓe ɓen fof a taway no hawtindira e nder kuuru gooto. Haray ɓe senndi ɗon, ɓe inna ka nano to ko ɓeeɗa, ka ñaamo ko ɓeeɗa, maa ka funnaange ko ɓeeɗa, ka hirnaange ko ɓeeɗa. Jooni noon ɗo wo hay julɓe ɓen e heeferaaɓe ahodaaɓe ɓen, taa ko sariyaaji Islaamu ɓe woni gollitirde, ko woni ɓe naataali ka diina. Diina kan inne wo hay enen e ɓen ɗo en haanaa hawtude kabru wo, en haanaa hawtude ɓerɗe. Na fere ma keefeero mo alaa kadi respectude diina, jaɓa diina, o haɓay diina, o sabootay diina. Enen kadi watten yili senndindiren ɓerɗe me'en enen julɓe ɓen e ɓe wonaa julɓe ɓen, musiɓɓe julɓe. Kama la yajuzu, wano woniri dagotaako an yuqama lahum, nde ɓe darante ɓe juulee, wala an yubtadaw, wonaa nde ɓe fuɗɗante kadi bi salami, hiwraandu. So a fotti e maɓɓe, adotaako ɓe hiwraade. Si ɓe hiwrike, hiwritoɗaa bere ɗum. Wala an yatasaddaru fil majalisi, haanaa kadi nde ɓe accante jonde kadi ka laawi, e ka jooɗorɗeeji, bi maanaa ɓe accanni place ɓe dirindirane. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, la tabda'ul yahuda wan nasara, tan fuɗɗano al yahuda e nasara fus, bissalami, salminaango. Fa idha laqitum, so on fotti ahadan e goɗɗo e maɓɓe, fi tariqi, ka laawol kadi, fadtarruhu, ɓiƴiree mo, ila adyaqihi, faade ka ɓuri ɓittirde ɗon, si ko ndungu ɓiƴiron mo ka loope. Si ko laawol asingol wano laawi Lagine no wa'i fewndo ɗo, ɓiƴira mo ka gayɗe ɗe woni ɗon. Ko ɗum woni ko haani. Daali, ma yumna'u, e ko honɗum woni ko haɗata, minhu, e muɗum, ahlu dimma, yimɓe ahdiiji daaɗe ɗen. Yumna'u, sakkoto, ahlu dimmati, yimɓe ahadi yiɗi, min umurin, immorde e fiyakuuji seeɗaaji, wano ɗi tati. Minha, ɓe jeyaa e majji, bina'ul kana'isi, mahugol e yumna'u ko haɗetee, sakkee, kondanee fes, ahlu dimmati, yimɓe ahadi yiɓe, min umuri, immorde e fiyakuuji. Minha, no e majji, awwalan, bina'ul kana'isi, awil bay'u, biyaw. Mahugol maɓɓe coociiji, maa mahugol maɓɓe coociiji. Kana'is ko coociiji annasaara ɗin. Biyaw ko coociiji alyahuuda ɗin. Bi maana mahugol maɓɓe juulirɗe ka ɓe innata ɗon, ɓe naatay ɓe juula, maa de ɓe naatay ɓe yima, ɓe kella de. Kondangol ɓe, sakkoo ɓe, haɗa few, toŋana ɓe, ɓe mahataa ɗum. Aw tajdidu ma, heyɗintingol ma in hadama kala ko boni minha e majji. Kala suudu muuɗum yirbundu, ɓe heyɗintinta. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako ne, la tubnal kanisa, e coociiji ɗe mahetaake fil islam, e nder islam, wala yujaddadu, heyɗintintaake, ma kharaba minha, kala ko yirbi e majji, ko yo terte yana. Ɗum ko ɓe kondani ɗum. Jooni noon, a yi'ay noon jooni noon, wano masalan enen Lagine ɗo, yi'aa ko, tawa ko ardiiɓe ka diina ɓen tigi, yi'ataa no nodda ɓe ɗa, no waɗana ɓe donji, waɗana ɓe dokke, yamira ɓe, awa yo ɓe waɗu kamɓe kadi de du'a fii huunde kaari ka eglisiiji maɓɓe. Yi'aa julɗo on, hooreejo ka diina maa hooreejo ka leydi, no debloka miliyonji fii coociiru nokkel kaari maa no yahee tawee didugol ndu maa uddutugol ndu, yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydu en faabaade. Kono ko jokki en kon no wondi e meɗen. Saniyan ɗimmun ɗum, taaliyatu townugol bina'i manzilihi galle, maadi galle makko ɗen, ala manazil muslimina, e dow galleeli julɓe ɓen. Ɗum kadi ko toŋŋitii ɗum. Keefeero on, wonaa yo acce o maha, o towna miiru kuuru makko on, maa miiru suudu makko ndun haa feƴƴitoo julɓe ɓen, fii wota o sakko henndu Allah ndun ka galleeli maɓɓe. Ko e taw kanko galle makko ɗen no ɓuri jolde ley, hara si henndu sakkoto, sakkete, hara ka galle makko on henndu ndun hewtata. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, al islam, islam ya'lu, ko toowoowo kanko, wala yu'la alayhi, toowetaake o ɓure. Salisan, tataɓun ɗum, at-tazahuru, ko feññingol amama muslimin, e yeeso julɓe ɓen, bi shurbil khamri, yargol maɓɓe beere nden, wa akilil khinziri, e ñaamugol maɓɓe kose on. Ɗum ɗon kadi ko toŋŋetee ɗum. Ɓe ñaamay koseeji maɓɓe ɗin, ɓe yaray beere maɓɓe ɗen, kono noon na yeeso julɓe ɓen, na kala ka julɓe ɓen rewata, na kala ka julɓe ɓen mooɓoto, na kala ka julɓe ɓen fottata. Awil akli, ma ñaamugol, wa shurbi, e yargol, fi nahari Ramadana, e nder ñalorma suuma. Ɗum ɗo fof ko ɓe kondane, ko ɓe suuɗo ɓe waɗa, ko ɓe haalane interdit maɓɓe, kala yiyaaɗo no feññina ɗum ko nanngeteeɗo. Ayi. Kono woni contraire, jooni ha, julɓe buy, au lieu de yo ɓe haɗu, ɓe wonti yamirooɓe, ɓe wonti wallitotooɓe, bal wallahi woodi e maɓɓe toode waɗooɓe. Bal sukun alayhim, no fawi ɓe an yastakhiffu, nde ɓe suuɗoto, nde ɓe suuɗata bi kulli ma huwa, kala ko tawata anndanɗaa hoore ma haramun ko harmu ɗum, alal muslimina, e dow julɓe ɓen, ɓe suuɗoda e muɗum khashyata, kulol, an yaftanul muslimina, fii wota ɓe fitin julɓe ɓen. Haa on ma yuntaqadu, ko kon ko firtirte bi e sabu muɗum aqdu dhimma, ahadi ndin ka daande. Yuntaqadu, hino firtora aqdu dhimma, ahadi ndin ka daande, bi umurin, fiyakuuji seeɗaaji. Min hano e majji awwalan, aranun ɗum ɗo kadi no yehi hella ɗi tati, al imtina'u, salagol maɓɓe, min badil jizya, jonnugol duuti haltaaɗi ɗin sakka lewru, salagol maɓɓe ɗum. Ɗum ɗon bonnay ahadi ndin hakkunde men e maɓɓe few. Saniyan, ɗimmun ɗum adamu waasagol iltizamuhum, ŋannorgol maɓɓe e gollitirgol maɓɓe bi ahkami sharia, ñaawooje sharia diina, allati kan diina kanat, ahkami golli, ñaawooje a shar'i, sari'aaji allati ɗin kanat laatinooɗi shartan, ko waɗaaɗi sharti, fil aqdi, ka fiɓugol ahadi ndi. Sarti on kon waɗay huunde kaari, sarti on kon watta huunde kaari. Salagol maɓɓe non gollitirgol ɗin. Salisan, tataɓun ɗum, ta'addihim, jaggutugol maɓɓe. Humpite tun goɗɗo e maɓɓe jaggiti alal muslimina, e hoore julɓe ɓen. Bi qatli, sabu warugol mo, aw qat'i tariqin, ma taƴugol laayi maɓɓe, aw tajassusin, ma wiƴƴitagol ɓe, aw iwa'i jasusin, ma ɗum wirnugol wiƴƴitotooɓe, enquêtooɓe, lil aduwi, wonande ayɓe ɓen, aw zaniyin, ma ɗum, aw ziniyin, ma ɗum zinoowo, bi muslimatin, ko ɗum woni, lil aduwi, wonande ayɓe ɓen, aw ziniyin bi muslimatin, ko ɗum woni ma ɗum jinugol sonnaajo julɗo, nanngugol maɓɓe sonnaajo julɗo zina mo. Rabi'an, nayaɓun ɗum, an yadhkurullaha, nde ɓe jantoto Allah, wa rasulahu, e nelaaɗo makko on, aw kitabahu, ma deftere makko nden, janto gootel e ɗiɗo tati, bi su'in, ko boni. Ɗum ɗo fof ko condition ji firtayɗi ahadi ko halduɗen kon e maɓɓe. E waaw, ma li ahli dhimma, kon ɗum non woodani yimɓe ahadiji ɓen. Li ahli dhimmati, no woodani yimɓe ahadiji ɓen, alal muslimina, e dow julɓe ɓen, hifzu arwahihim, reenugol ruhuji maɓɓe ɗin, wa amwalihim, e jawle maɓɓe ɗen, wa aradihim, e teddule maɓɓe ɗen. Wa adamu, e wasagol adiyatihim, lorrugol ɓe, ɓe lorretaake. Ma wa fof, kono noon ko ma dama hiɓe hunni, bi ahdihim, ahadiji maɓɓe ɗi ɓe ahodaani, falam yankusuhu, ta ɓe firtaali ɗi. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako nelaaɗo, man aada, kala lorruɗo dhimmiyan, ahodaaɗo, fa ana, haray min khasmuhum, mi diskitodoya e makko, min darodoya e min ñaawa yawmal qiyamati, ñande darngal. Ko anno andi sa ñaawide e nelaaɗo hetta goonga. Fa in ustaynuni, kamɓe nakathu, ɓe firti ahadahum, ahadiji maɓɓe ɗi, wa naqaduhu, ɓe firti ɗi ko goortum. Birtikabi, sabu faggitagol, e ma, e min sha'anihi, nden huunde nde tawata immorde e fiyaake muɗum o, naqudil ahadi, koko gasata firtude ahadi ni, hullat, haray dagitike hannde kadi, dimahum, ƴiiƴe maɓɓe ɗen, wa amwaluhum, e jawle maɓɓe ɗen, duna nisa'ihim, ko aldaade e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, wa awladihim, e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɗum ɗon naata toon. Kadi ko waɗi, la yu'khadul mar'u, e neɗɗo nanngitirtaake bi dhanbi ghayri, bakkatuuji goɗɗo o koye naamo. Fii baabaajo on waɗi ɗum ɗo, en wiyata en wattay ɗon hay ɓiɗɗo on sen nanngi mo. Ma ɓiɗɗo on waɗi ɗum ɗo, tayna e tippunde baabaajo on, en wiyata en wattay ɗon kadi baabaajo on. Faamide ka? Haray dars 3 on kadi ko ɗo wonɗen mo hattinde yiltoɗen rewtoɗen ɗum ɗo, musidɓe julɓe. Haray ko fiqhu ni, ɗiɗo fof ko jannga waawa gollitira, wona jannga mara. Ko ɗum si waɗi wona e njuuti darsuji ɗin panndi. Haray hatten ɗo, wallahu a'la wa a'lam.